e moto o yadde e baba demde o yadde he mawɓe o yadde he jiwel basa mum ɓe jaha ɓe gaddu e debbo o teyna woowi simo tiggama parine ɓe ƴeftat spiré ɓe pompa ɓanndu ndu fof minen ɗum koyen aada amen on tuma noon dendiɓe ɓe ama ɓe okke kaalis noon jombajo pullokaɓe o waɗirte yo pil music fulɓe haa ɓoɓe wabe wabe ngel welio waɓe e wabe rewɓe amɓe e wabe mi wabi tawɗo mbabu waɓe ngel weli hande mi waba mari sise de ainsata siyam noto tawɗo mbabu nde mi waba kadi gemme mi wabi ibrahima nduno wabe amba jawode mi nula e mari sise tawɗo mbabu nde mi waba wuli kodda oto wuli kodda e sare sandalayo oto hawa jawo alfa do mi samayo ene wabi mamadou kadi wabe tawɗo mbabu may kaba jallo wabe tawɗo mbabu seni ndaw mbabu yanmi tawɗo mbabu may yero kummo wabe tawɗo mbabu ngore wakkanaɓe kino wakka munanaɓe ƴeewe worde bayo ɗo bokar jawo wabe tawɗo mbabu temi waba yero kumba oto yero kumba min ulay folbi jaaji worde ba bandu beso olti wabi ko sare Suleyman yo ami waba ko gawal balde wabe tawɗo mbabu babu jule waba olti iyo on jarama jombajo gorko kamo tiggama joni o yahani debbo mum o fayda hantin joni mbo ara mitti ɗumani ɓornan ɗo woni jombajo debbo o jombajo gorko on tiggama o yeehi jombajo gorko o garami ɗo ɓornu fayda aɗa o dal in fofta ina nandi because hay jombajo debbo o kamne kala ko ɓornata ɗum ko laabi 7 kontata ha yetto fuɗɗa ɗum ɓornu noon joni mina ɗum ara ɓornan koyɗe ɗe because jom simon naɓe to gorko mum ko comci damum o ɓornoto kono so yettima ha to gorko to daƴƴete to ko to no parnete hantin so parnama kikiɗo yettine to suudu gorko mum jombajo pullo noon fuddinto o fuddinto moroto mane ko fuddinto moroto te morgol ngol ko alkemes jamma wowi waɗe ɗum ko cagaji ɗi anene juma ko cagaji ɗum ko cagaji ami ba simi waɗi cagaji ɗi mi parna ɗum hanti no naɓe to gorko to ko joni yomba e ɓe fulɓe batti wat meseji ɓe mbaɗa wikeji kono on tuma jombajo pullo morotono jubbi cosan fuddino ha bawla ta ko ɓomel tokosel ko ɗum fulɓe afrique yiɗi artir kono noon taw foti resede taw dañi duuɓi 17 taw soyani ne ngol potol ngol ɓorninomi ko ngol potol baba kala mbo yiiɗamo ngol ɓorni he fulɓe he ta ko andanɗa ko diwtanoɗo ko tigganoɗo ngol ne a kontat bole 7 nene jumalɓe ɗo kala ko ɓornumi reko 7 kontumi kala ko ɓornumi ɗo reko 7 kontumi ɗum ko hoko cagaji juuɗe nako jaraji juuɗe ɗi ɗum ko jaraji juuɗe ɗi ɗum ɓornanmi ɗum ni ɗone mina konta ha 7 immo daro jombajo
ɗum ko ɓorni wiyete njooreje jombajo pullo ɗum ɓornoto jombajo pullo kaaɓowo to ɓe nganndi fulɓe no heewi aada no heewi cosaan jombayɓe mo kala mo dañi no jombajo mum ɓornirto jombajo kaaɓowo ko njooreje daneje ɓornoto gorko o lamboto kono kam ko he juuɗe ɗe o weddoto he balɓe he o weddoto he junngo nano o weddo he ñaamo he on jii ko ni in waɗirte mi ara mi waɗana ɗum tiitonde nde ami eyi mi waɗana ɗum tiitonde nde murfol ngol ngol ni murfol ngol ngoni ni ina ɗo enni murfol ngol e tiitonde nde nden ni iyo eyi foto mi ɓorna ɗum jawene ami a yeggiti koko ɓortante jawe ɗumani kanƴe jawe kanŋe eyi eyi ar o ɓornana ɗum jawe kanŋe sa ɓorni jawe kanŋe apare waɗa tiitonde nde murfol ngo iyo ɗa ɗon jogi tiitonde nde ɗum wiyete tiitonde kamine murfol ngol ɗum ko ɓawli ɗum ko wojjiyo ko ranwi woni murfol ɗum ɗo woni tiitonde nde kala ɗo jiiɗa hen nde ganda jomum ko jombajjo ako matti ɗum wontoto les afta mi tigga en to dow a tegana a waɗan sindo tiggitinoma ha pari wondo tegatano en wudere nde kono son jejjitani o ko naɓeteɗo to gorko mum ara tigganoma ɗo ha pari a arani debbo ha ƴetti ɗum ha naɓi joni kam ɗo yettinama kono e juutungu kaaɓoɓe ñande aljuma debbo si addama o naɓeteɗo yimɓe saare kelifaji koddiɓe bandiraɓe fof jooɗo ɓe nduwo ɓe kalnaɓe ɓe jamiraɓe ne dewgal ko muñgol ɓe kalnaɓe ko kala ko ɓe poogiɓe ɓe foti haalan saabu ko sukaɓe ɓe gandira dewgal ko hono ɓe duwanoɓe ɓesngu barkingu si pari o ƴette o nanne suudu gorko mum so nannama toon ha he jemma he o fuɗɗata naɓe he wuro kame gorko o ko toon ɓe tiggitto iyo on jarama ami a jarama no ɓete joni sa pari si o tiggama ha pari ɗon hantin abbotoɓe ɓe ɗoftata ɗum aca music o joni mo ɗofti o naɓe galle gorko mum jombajo tiggama mo naɓe galle gorko mum salangare nabore kam joni minen ɗo yiɗi fondo because time o yimɓe teɓe ɓe foti jol on stage kono jombajo hantin so naɓama galle gorko mum kame abbotoɓe mum ɓe mawɓe saare o duwanne o yamirre kala ko woni e dewgal o naɓe wuro
wuro yimɓe naɓeteɓe si ɓe naɓanama wuro o suddite hantin kam e gorko mum o ko noon kontinta simin mbi minen waɗa jombay ngugudal kuule ɗe parata ɗo ha subaka en gonat ɗo so mi fok en gaccira Jaras safara frère ray sande may so no ngale bone plop kono mi woli okay ha joni non ko goddo yette jallojo yomi wawlu ko goddo yette jallojo onanta olof moƴƴa o ari Westfield o dari ɓay o dari ke Westfield woymo yaade Banjul hedde 3:30 oyni Banjul ɓeni dedet onni mi yahani dedet de ko fesna mi woni yaade walla Banjul joni o yahata fesna o yahata Banjul kon wonɗo yaade joni ko dedet mi yahani dedet ko ɗo nanugol haala no waɗi important moƴƴa noon ko goɗɗo police on noon kanko ko général siko police ɓe ngala ɗo ok o joni police on ko général ɓe yeeyi ndarugol mo rewɓe gorko e debbo gorko ngini mo ne sa the he and the she are waiting for you outside. Officer Gorkong Jabimo went out, you bad English spoker. Who speak the correct English? Next on stage. Hotobe URR. No, URR. Kenzi. Okay, URR, base nabe, no amina nani yo, Mansajang, Santastu, Kabakama, Kobakunda, aha, hey, balaya dengan base nabe. Mansajang alaga. Hodo kaba. Johnny. Korkan man jade basenabe am en bismoto titine first lady, Madam First Lady, your PS mom Halima. Yes. PS mom Halima Tambedu. Bismillah ma engineer Salah Alasan. National Secretary Miyeti Allah Nigeria. Minembia bismillah ma Usman Abubakar, organizing secretary. Miyetima Allah. Minembia bismillah ma
Hayija Halima Abubakar njafode kam des mi haldani non Nigeria no be bismillah mon min biya bismillah ma Omar Hassan Odli police officer to the national president bismillah mon onon fof minen biya bismillah ma to Swedish parliamentarian meno ngarno do lasia wari disiya titinne fulbe Africa addi dum gilam Sweden hado Mr. Malcolm Mamadou Diallo bismillah ma min beltima no bete he tawegol maɗo Malcolm jarama a jarama no bete no wona seeɗa kanko fuɗɗino lenda Hans jarama fota wona seeɗa Malcolm salut na kaci kali boyo ey kokonga that's my kaci kali man kokonga ha joni minen mbiya bismillah ma honorable Alaji Sow Demba Sow yo Demba Ali Diawo bismillah mon onon fof min beltima he tawegole o jamma min beltima no bete no wona seeɗa minen mbiya titinne a jarama Alaji Modou Mamoud horejo tabital fulago international totti min ngari o yomin mbaɗan koɓɓe amen bottari on gandi ɗum famɗani de ko ngari o ƴetti o totti min yo yomin mbaɗan hoɓɓe amen bottari min beltanimama no bete no wona seeɗa a jarama eyyi ko gonga noon joni joni en fuɗɗoto yaadude ɓe base ɓe kono ko siɓe base ɓe hollimen hiɓe ga hoto basennaɓe woni basenaɓe ɓe ɗo de saabu fosledi ko basenajo fosledi ko basenajo fosledi komo siyarar fosledi ko basede komo siyarar ok joni koni yeyden mina base joni kellane amene base ɓe gon seeji base dance group bismillah mon eyyi men faala pour woɓɓe no ɗo ganduɗa ko golle mabɓe ko pour dandugol yimɓe ɓen woni jawde e jawle kono mi yiiɗa so tawi ɓe fuɗɗike amude yimɓe ɓen araga e filmugol walla goɗɗum go haray hoɓɓe tedduɓe no jooɗi yeeso ga pour ɓe wawa yiwde ko woni waɗude kon on jarama kala wawa e jooɗade ko jooɗi ɗon waɗa film ko watta film kon on jarama